na ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné ko. wa rahmatullahi taala wa barakatuh. إن يأتي الله تبارك وتعالى الملك والملكوت حي دائم الذي لا يموت. كي وله ملك والملكوت حي دائم الذي لا يموت. وهو من قال لك بور شيء وما يته شغل جتن تبارك وتعالى يقول لنا محمد صلى الله عليه وسلم جولي دن كليفة من سعيد ولا مسيح أحمد جاي ولي الله mengadora kay jodi hana jappere sena si Ahmadu Njaay ay ka yod ay ka fot wonka ganda arif billahi pedde tiga ba yembe ganda cuudido suudi hoore mudum anduɓe ɓe kam heɓe gandi ɓe ganda ɓe noon ɓe ganda nden noon yo Allah andinen bi horma nabi sallallahu alayhi wa sallam ena wayi tan enen ko emen eɗen poti ƴewtade ko emen enen bani adama enen ɓe ganduɗa ko ummato muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mbaɗaten ko emen déclare leñol ngol ganduɗa ngol wi'aka hayra ummatin ukhrija linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhawna 'anil munkar wadde tawi enen jeeyi nde ɗo inde eɗen poti tinnade e koye men ƴewteɗen koye men inna allaha la yuqayyiru ma biqawmin hatta yuqayyiru ma bi anfusihim Allah de waylata hayinde si en bayli tan Allah wayla nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam de wonka lari o wi so sako wonta bols attowo dene wonta at jaltore gerte wonta jala nden noon wadde yo en ƴewta koye men jogiiɓe ɓe ɓe Allah resdi seeɗa eɓe jaltina geɗal Allah ngal ɓe totangal miskineɓe Allah ɓe Allah limti innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakine wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimin wa fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min Allah ɓe Allah limti itte totte ɓen ɗon jomiraɗo tabaraka wa ta'ala wimi softa asman o e ko noon wo fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun ak suko o ko dombo emmotombo jipponde men dañen gaynen huɗo yalta dañen na imen nduro ha kaara ɓe jaltine ka wi'ete kosam labanan khalisan sha'iqan li sharibin wadde yo en duttu koye men tabaraka wa ta'ala dutten koye men Allah tubanen Allah ganden Allah ronkani ndiyamde Allah ndiga to ronkike enen ɗon kono Allah ronkani dara wadde yo en tuuban Allah ɗeɗo kokke ɗum ɗo si woppani rewtaten tan ka dara nga rewtaten ka bone noon so ari men heƴani men nden noon yo en tuuban Allah mo ganduɗa ene jogodira e goɗɗo fitina yo yaafa ɗum ɓe yaafandira ɓe jokkodira en ɗam ɓe cakkoro ɓe muddoro ɓe ƴeewa miskineɓe ɓe tottaɓe geɗal maɓɓe si ɓe ɗum mbaɗi wallahi tabaraka wa ta'ala ma jippina asman he ndiyam ɗam ganduɗa poɗam barkinɗam poɗam ɓesnuɗam poɗam moƴƴam poɗam ɓuuɓɗam an waɗata hendu waɗata kartali waɗata digali wañjo ɗum Allah ronkani ɗum Allah no jogui ɗum ke enen gasnata Allah gasnata ma indakum yanfaddu wa ma inda Allahi ba men noon enen koye men en ɗum ƴeew si ɗum ɗon yawti hedayi o gaddaɗo ɗo hedayi ahlu beyti rasul tanto o ko tantanelaɗo sallllahu alayhi wa sallam taki mo waɗede li adlihi khuliqat al asya'u wa busqita al arja'u wal a'la'u wadde arsuko o yow fof ɗo nelaɗo taki ɗum wadde noon hedayomo ɗewi famɗu kala mo ganduɗa aɗa woni goɗɗuɗo yo tuttu ɓadiɗo ɗum on totta ɓadiɗo ɗum haɗum yetto taɓanta man yuqridu llahu ardan hasanan fa yudaifuhu lah sa asli Allah tabaraka wa ta'ala ma o sowanno sa waɗi mbuuɗu waɗanma buuɗi sappo sa waɗi sappo waɗanma temedere sa waɗi temedere waɗanma ujunere nden noon dille nelɗon silfeɓe heeday maɓɓe nelɗon ahlu beyti rasul heeday maɓɓe
nelaɗo ɗo leli madinatil munawwar sina so sada abi فلا كيشون أن النبي قد مات موتا يا قديبا لو منام المقتدي فليدو منه قد وصل كم رسول الله صلى الله عليه وسلم أمني إمرار كالجول ولكني أهل بيت رسول كاين لا صلى الله عليه وسلم كاي هكو توجي مum hekko baraje mudum ha yawtina de dewata jungo malaika ko dirite e mbaɗata ko nelaɗo ne wadde nelaɗo woni dama e kala mo rewani e nelaɗo yawtata nden noon kala mo ngannduɗa aɗa woɗɗi yo totto ɓadiiɗo totta ɓadiiɗo ha ɗum yotto tabal he to on noon mbaɗi ɗum moƴƴa meɗen yo Allah lo ha afasina Cheikh Sadou Abi Sidi Bouye woni Cheikh Al Khalif on nile mum windi lettere jangga koma ñaltu yanni lettere o homo nawi makko sino si Ahmad Ndiaye o wi si Ahmad Ndiaye ƴettu o puccu mbaɗɗaɗa tawi si Ahmad Ndiaye hin doratno alto ɗafngal ina addi e fulɓe hedde gasata wi ɗum ɗoftam ɗafngal woodi wiɓe si Ahmad Ndiaye an naataɓe e fulɓe ɓe tottuma potini hewɓe wi sino Cheikh Sadou Abi arawe ya ɗum ɗoftu kadi e fulɓe he si Ahmad Ndiaye wi ɓeɓe ndewnomi tan ndew tahmi ɓe totta sino Cheikh Sadou kadi heeɗayi jiida o heeɗayi kadi mo tottanmi ɗum jiida o heeɗayi mo tottanmi ɗum nden noon si Ahmad Ndiaye waɗɗi puccu o fayani mbo ala doole si Ahmad Ndiaye doknimo ha ɓoyi si Ahmad Ndiaye wi o puccu noon mbo wata wi e yombo wat simo watimi waɗa kosngal doknimo ha yetti galle si Ahmadou Bamba tawi ɗon garde o salmini ɗum wi ɗum cohlima ko si Ahmadou Bamba on wi ɗum ceerno o de ko jagguɗo wi ɗum ko woni ɗo ko geɗe ɗi jamirami mi naata walla wodano mbaɗɗe mi naata o wi ɗum wadde tawi ko noon a pelliti joni noon gaddanam damal ngal wotomanaji min mi nodduno mi haalan si Ahmadou Bamba o yehi haalan si Ahmadou Bamba si Ahmadou Bamba wi o ar o yetti si Ahmad Ndiaye salmodiri si Ahmadou Bamba o wi ɗum so yehi mbiya Sharif o yo ar si Ahmadou Bamba werti gila damal galle mum ha yaltoyi beddaji geelo ɗi ngari ndewi hen waɗani ɗum kayma totti ɗum heedayi woni ɗon balɗe ɗiɗi teddini ɗum totti ɗum heedayi ha heewi itte talibaɓe yoɓe ɗum duysu wi ɗum haɗa gaccirɗa fof ɓe gar ɓe deppari ha jahgom hen Serigne Touba windi lettere yo Sirifo ar Sirifo arti wi ɗum an kanko noddirɗani o wi noddirmani mi teddanima mi waɗanima yamirnomi ko tanoma 24 heures min jeeɗa capanɗe jeegom a ɗiɗi ɓenen ɗum jeeɗa 24 heures min jeeɗi capanɗe jeegom a ɗiɗi on sertano nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum tagi jiɗɗi mum fof ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɗum tagi dañi o martaba ko yidde nelaɗo sallah sallam yidde ahlu beyti rasul joni noon kama hoore muɗum joɗɗini ɗum kadi waɗani ɗum ko foti ko waɗanno ɗum ko ɓuri ko waɗanno ɗum o wi ɗum an ko mbaɗanɗano ko heewi o wi ɗum o jamirno ɗum yomima teddin siwa kam acci si accitanima ɗon wonata cay nelaɗo sallah sallam wi ɗum heeɗari o yoni ɗum tagi Serigne Touba wali fof mo jiiɗa nofru ɓaleeru Serigne Touba ɓurma martaba oko waɗi ɗum ko heeɗayi omo waɗatno kala mbaɗowo heeɗayi aɗa woni taaliba jiɗiɗma fof siɓe cangi an cantata siɓe sa ari siɓe ngari an yawtinta nden noon mbaɗete heeɗayi koko yawtinta taaliba koko okkata taaliba martaba hakkude mom Allah wona pour men min jiɗi tottede ala keewal mon ɗo onon fof ndiga mon gandu ɗum min e keewal mon ndiga mon mo gandu e si noon heeɗayi koko waɗɗi hakkude taaliba ceerno koko foti waɗde ƴeewa ceerno mo ganduɗa ko arif billahi ganduɗo Allah sindaɗa muɗum andinma Allah woto andinma aduna fejima andina aduna sala yo andinma Allah cukka muɗum so andanima Allah gonɗa muɗum so andinanima Allah woppuɗum so yamarima Allah wonɗu hen yamirma dewe Allah ganda hen wonɗon ndew ɗon hanen yomal qiyamati natandiron nder aljanna nden noon yo Allah waɗanen jaam waɗana jurɗo Allah tara jaam oɗon jarlo oɗon yaafo yiɗano hen hay haal is noon wonɗo ahlu bayte rasulu ɓeni jinmi ko yo wooda koɓe dañe tabal he
saba taɓangal ka tanta tano mumen nden noon heɓe potini men eywa si Amadou Ndiaye noon wonka dañi e sena Cheikh Sadou Abihi saba seeɗenɓe pop sharqan wa qarban yaminan wa simal kay goto dañ ƴiyam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam saba si on jiiɓe jooɗi taneɓe Cheikh Ahmad Ndiaye ndiɗon taneɓe sena Cheikh Sadou si jooɗiɗi place goto a wawa sewu Cheikh Sadou haaldaki firti Cheikh Sadou ko wali mo ganduɗa ko arif billahi ko qutbu ko qawsu ko waliyu ko sultan Cheikh Sadou ko Allah andi ɗum ko ayatun min ayatillah ko pewnuɗo to fewni ga fewniɗo woni fof ba Mouhamadil Fadil dañno ko 99 ɓiɓɓe ɓe fof ko awliyaullah ɓe ɓen ha Pakistan ɓe ɓen goni Afghanistan ɓe ɓene Misra beddiɓe ko nder alam he waɗani ɓe nokku goto ɓe ɓene Mauritanie ɓe ɓene Sénégal ɓe ɓene Mali ɓe ɓene Guinée ala ɗo ɓe gonani e nder alam he ɗum fof ko pewno dinel islam nden oɗon jarno onon jaafo yo Allah waɗanen jaam hokka en kadi toɓo ɗo yaawi yo Allah hokka en toɓo ko yaawi toɓo jam yama بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رقائب سوء خواتم ويستقر امام وجه الكريم كل لمحة عدد معلوم لك يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné